Le retour à l'ordre constitutionnel ne doit plus être un... Gartugol e laamu potal fotani wonde haala tartetega sabu hilifaɓe men laamu ngu e koye mumen mbattori e boñ hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi ngalu ngam heblude sumgoji. Wadde noon holko haɗiɓe tajde happo ɓe liggado e dilloɓe dawrugol ngam nawde e dogge podoje jofde e ɗi sumgoji ɗiɓe keble e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi. Ko yimɓe gonata e lewru goburu taw ngala happu jaggaɗo walla ni eɓɓore hay gueɗel gotel ko ina hollira ɗin sumgoji hay e cimti walla e haala ene adda sikkitare e durtogol e laamu potal. Taw noon fandare laamu faddewu ko paddol tan ne jogui to haaɗi ene foti gasde kono ko happu mo ganduɗa ene ɓuuri happu laamu potal e won e leyɗe. Wadde noon ngu laamu faddewu heeɓi saaha mo ganduɗa eɗen poti ƴewde no ɗum jofiri te ɗum ko e ɓuural ardiɓe laamu faddewu ngu. Et sa fermeture dans l'intérêt des dirigeants de la transition.